Khalas. Casque am. Na question et réponse ɓay ko min woni wowlude fayda. Parce que mi nanaali ko woni wowlude. Tayyib. Ndaa so mi ittata ɗum noon. So mi ittata ɗum. Jooni gasi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ثالثا، باب عشرة النساء، وفيه ثلاثة ضوابط. Donc, باب الوليمة. معذرة. معذرة، يقول المؤلف رحمه الله: ثانيا، باب الوليمة، وفيه ضابطان. الضابط الأول: إجابة الدعوة واجبة بشروط أربعة: أن يدعو رجلا بعينه، أن لا يكون في الوليمة منكر، أن يكون الداعي مسلما يحرم هجره، أن يكون كسبه طيبا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintin en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi dambugal ɗimmal ngal ɗo, e telen ka fii teŋe, o wi: "Baabu alwalimati", dambugal yewtayngal fii peera. Ɗum ko haaju, ko mooɓondiral fii welo welo. Piiji mooɓondiranteeɗi fii welo welo e ñaameteeji ɗin no ɗuuɗi, haa no e muuɗum innde boobo, no e muuɗum ko ɓe waɗaynoo kon, wano ƴawtule maa e sunningol, no e muuɗum hiɓe joginoo nooneeji buy ɗi ɓe waɗaynoo. Ko Lislaamu tabintinni waɗi sunna kon, ko mooɓondiral fii peera. Amma mooɓondiral fii denna bo, ko min baabil jawaz, kono dagi, mo no faala waɗa, mo no mari feere, sadaka e sadakaaji, mo waɗi ella alaa, mo waɗaali, wonaa sunna tentuɗo. Ɗo o wi kanko shahri on ɗo mo wi ɗo: "Alwalimatu ma'khudatun min alwalami wa huwa aljam'u, li anna alzawjayni yajtami'ani wa hiya fil irsi khassa." Ko wi'ete walima, ko itta ko walima. Wa huwa aljam'u, ɗum ko mooɓondiral. Walima ko mooɓondiral, kono na mooɓondiral o mooɓondiral wi'ete walima. Ko mooɓondiral fii welo welo, tawa kadi ñaama yara no tawa e nder muuɗum. Ɗon ɗo no jogii dalil wonde si tawi neɗɗo no waɗde peera, yo waɗu haaju. Bi maana yo noddu yimɓe ɓen Si beru embere no o mariri feere wo, o holla ɓe welo welo ka ñammingol ɓe e yarnugol ɓe e hollugol weltaare. Dalil muɗum, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki hadis wonɗo ko Sahih Muslim, mo Abu Hurayra filli wonde Nelaaɗo maaki, "Sharru ta'ami ta'amul walimati yumna'uha man ya'tiha wa yud'a ilayhi man ya'baha wa man lam yujibi ad-da'wata faqad asa Allaha wa rasulah." Laaɗo maaki ko ɓuri bonde e ñaametee mooɓondiral fow, ko ñaametee peera mo tawata arɓe ɓen no faalaa ɓe salane, ɓe ɗale. Potte ɗon, imme ɗo, he, onon kon ɗo addi on ɗo. He, onon yaare to, he, yaare, he, ko to, potte to, imme ɗo. Ɗo on biƴi men ɗo, on faaɗini, on waɗi ɗum ɗo. Ko mbo wi yo yo ngar? Wa yud'a ilayhi man ya'baha, wona e jeejegol nodde ɗum, ɓe faalaaka arde. Yandi men torike on haray ɗo, haaju on ɗo no watta sookeeje mum. Si on araali ɗo, men haray on cuɗanaali men haaju. Menen si men yi'aali on ton, haray ɓernde men waalaaki. Taban no annda no woodi woɓɓe goo haray ko jeejeteeɓe ɓe yahu. Na ɗum ella alaa e ɗum ɗon. Kono aranɓe hoore mum ɓen futtiri ni na futu, ɓen ɗon wota ɓe ɗale dey. Ɓen ko ɗum addi ɗum. Ko ɗum ɓe faala Petit Mamadou en, ɓen no haani heɓude ko ñaama ɓay wonde woɓɓe e maɓɓe heɓi ko ñaama ko weli woo sifa ɗin haajuuji. Si wonaa ɗum, haray fayde ko haaɗi kon, ko ɗum ɗon woni ngurdam maɓɓe ɗam. Laaɗo maaki ko ɓuri bonde e ñaametee, ko ñaametee peera, tawa arɓe no faalaa ɓen, no moomo, no homi, no weeɓitoo, no ɗumanno, ɓen ɗon ɓe ɗale, ɓe pottine, nodde jeeje, ɓe faalaaka arde ɓen. O wi kono mo jaabaaki noddaandu peera, si shartiiji ɗin timmi yeeso ga, o salo fes, oɗo haray o yeddi Allahu on e Nelaaɗo Allah on. Sabu na Allah e Nelaaɗo makko on no yamiri wonde si musiɗɗo ma heɓi haaju peera, o noddiima e muɗum, tawi mo weltori ko yahata ko o toɗɗike ma an tigi, an kaariijo, tawi a jokka ko ɓuri, ko tawata no ɓurma, haray ko ya yaw. Ɗum ɗo ko dalil muɗum. O wi e ngal dambugal ɗo no jogii tongirɗe ɗiɗi. Tongirde aranere nden, dabitul awwal, tongirde aranere nden, ijabatu da'wati wajibatun bi shurutin arba'atin. Nootagol noddaandu peera ndun no waɗɗora kono ko shartiiji nayi. Jaabagol noddaandu, ko ɗum woni nootagol noddaandu ndun. Si tawi on tigi noddaama yo tawe peera on, ɗum no farlo waɗɗo kanko noddaaɗo on si shartiiji nayi timmi. Heroɗen ɗii ɗoo nayi moƴƴi. Annden yaagol peera wonde wonaa wiigol tun, "Ah, mi, ɓay mi alaa haaju yo mi yaw." Ko ka sunna jeyaa, ko ka diina meɗen jeyaa. Kono ko si ɗi shartiiji ɗoo timmi. Aranun ɗum, an yad'uwa rajulan bi aynihi, ay at-ta'yin, ta'yinul mudda'i, mudda'a. Ko yo on tigi noddu gorko e jaati makko, kanko tigi o toɗɗo, "Alaaji kaari, haray miɗo faalaa yo on seeno ka peera an." O wii ɗo rajulan gorko, ko non si ko sonnaajo kadi o toɗɗi, jaajiraawo makko ma yaaye makko, neene makko to sooko, sonnaajo, sifa ko wayta wan non toɗɗaaɗo wo, si nama kaariijo, an kaari, innde makko, o jammitaama kanko tigi, ɗo haray toɗɗike mo ɗo, sabu Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Wallondire e ɗiggere nden, e moƴƴere nden, e kulol Allah ngol, tan wallondire e hoore bakkaatu, e hoore jaggitere ɗo, yawgol tawta mo e welo welo makko on, e ɓeydana mo weltaare. Ɓay sa yahi o wi'i, "Miɗo faalaa ya ar tawde ɗen ka haaju," ko tawde so o yiima o weltoto. No jeyaa non e ko okkata goɗɗo baraaji, waɗugol weltaare e ɓernde, naadugol weltaare e ɓernde musiɗɗo muɗum. Ko ɗum waɗi ɗo, so toɗɗaama, haray ko yo yaw. Ɗon woni sharti arano o. Ɗimmun ɗum, "Alla yakuna fil walimati munkarun." Ko ɗon ndu fallinge fayda. Hein? Yo taw hara ka peera ko añini alaa ton. Munkar on ɗon ko tawata bakkaatu no ton. Ɗo karamoko ɓen, iɓe fense fensen ni ɗo. Ɓe inni si tawi si on tigi yahi, hara on munkar no ton. Kono so yahi tun, himo waawi haɗude acca fes. Ɓe yiya tun ɓe inni, "Ceerno kaari en seenike ɗo, ɗum ɗo gasta ɗo wadde ɗo hannde kadi." Yette soɓe on fof mawɓe onon e alaaji moɗon. Yehe, yehe to, yehe, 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 yehe. Min jooni na naɓana geɓal mon ngal to. Ɗo haray no waɗɗii mo yahugol fii waylugol ko añinii kon, ittugol ko añinii kon. Ma awa bete fanɗinay haa luttoya gokku tun ni. Ɗon kadi woɓɓe no inni yo yaw. Amma so o yahii, e so yahaali fow, kon ko añinii ɗon haray no ɗon. E kadi, kanko e hoore makko wifay mo, ko musique wona e waɗeede. E nowru alaa on borde, o nanay, ɗon haray wona yo yaw. E ɗum ɗo woni charte ɗimmo on. Charte tammo on, an yakuna daa'i musliman, yahrumu hajruhu. Yo taw hara nodduɗo e peera on, nodduɗo on jon haaju on, ko julɗo. Si tawi na julɗo noddu ma, haray waɗɗaaki a nootagol. Na nde ma no harmi non. Si chrétien jo noddima e peera mum, peera na ka église ɗi, na humoygol dewgal ngal ka église. Ko peera no waɗirte, no welo welo on. Ma e dennabo makko, ma e haaju makko, ko hottugol ka suudu makko, ma sifano ɗum. Ka dagagol no dagi ka yaha. Kono na farilla. Ɗo ko wongol farilla ngol wonno waɗɗi, ko sehar nodduɗon ko julɗo. On julɗo kadi o waɗi mo qaydu. O inni yahrumu hajruhu, tawa no harmi taƴagol on ɗon julɗo. No woodi julɓe goo, no dagi taƴagol ɓe few. Fii on ɗum, ko julɓe bonɓe. Julɗo jokkuɗo fiimugol dorog. Julɗo jokkuɗo yargol beere. Julɗo hakkitande mum alaa e ka juulugo. A yi'ataa mo ka juulirde few. Ka juulirde ton o anndaaka ton fes, o yi'ataake ton few. Oɗo julɗo ko julɗo, kono ko yulɗo. Oɗo hay si mo wiide, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ñaawete wonde ko julɗo, kono oɗo taƴagol mo no dagi. Si tawi taƴagol mo no dagi, aray anngal yaagol haaju makko on ko ɗum ɓuri. Salagol yaagol innde boobo makko, ma salo yahude e peera ko o nodditi kon, fii yaggingol mo, fii ɗum ɗon ko noone e waaju, ko pression, no gasa wonno ɗum ɗon waɗa haa o inna, "He, e jaka ngol laawol ngol aɗa jokki ɗo, ngol ɗo ngol feewa, a yaali yimɓe ɓe, ɓe jaɓaali arde hay haaju an on ɗo few." Yimɓe innama, "Ko e ma woni? An hiɗa e haaju goɗɗo, an hiɗa feewi. Na a waɗay huunde kaare, huunde kaare. Yi'ani sifa ɓe ngarata e sifa ɗum ka watte." No gasa o acca ma woɓɓe goo wawnooɓe non, ɓe inna, "He, yo aade ƴettu leeson e juuɗe kaarijo. Kaarijo haaju makko men yahi ɗo, men tawi ko ñama kala tun, ko yette soɓe tun tawi woni ton. Men yalto makko ba hay gooto." Hey, ko jokkuɗen na soɓe tertoɗen ɗum nani. Ko sabu ɗum haray ɗon hino moƴƴi. Oɗo si tawi ko julɗo, kono na dagiɗo taƴagol, ɗo haray woni sharti tammo on ni. Sharti nayaɓo on, an yakuna kasbuhu tayyiban. Ko yo taw hara ko o woni e faggitaade kon, hara ko ko laaɓi. Maanaa ko ko dagi. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, bal Alqur'aana on hino haɗi faggitagol jawdi, ɗaɓɓira jawdi ndin no harmiri. Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri nulaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen yo ɓe ñaamu ko laaɓi ko dagi. O, "Ya ayyuha rusulu "Kulu min at-tayyibati wa amalu salihan." O wi julɓe kadi, "Ya ayyuha allazina amanu, kulu min tayyibati ma kasabtum wa amalu salihan." O yamiri fow yo faggito ko laaɓi, ko dagi, haa o jantoyi gorko juutinɗo laawol, setoyaagal muɗum no yahi ka woɗɗi, no tampi setoyaagal ngal, sonja heɓi mo haa o fewti Allah. Si on tigi aani haa wonde o maapike, o fewta e Allah o hay si naa feewɗo. Omo fewti Allah, mo tooni juuɗe mo inna, "Allah faabolan, Allah wallan, awa si ɗo sa faabaaki ɗo, haray ɗo murandun ɗo bonay." Kono o wi ñaamete makko on koko harmi, njaram makko ɗan koko harmi, ko o ɓorni kon koko harmi, tigi on alimentation fii makko on fof koko harmi, ko hono sifa o ɗo jaaborante du'a am? Idan, la sallallahu alaihi wasallam no maaki kadi hadisi goɗɗo goo, hadisi selluɗo wonɗo ka Sunan Tirmidhi, ka Sunan Daraqutni, Cheikh Albani maaki mo selli, o maaki, "La yadkhulul jannata lahmun nabata min suhtin, annaru awla bihi." Naatata ka aljanna direct kala teewu fuɗuɗo njanɗiri ko harmi, ngeenaari ko harmi, suhtu kala ko harmi. Ko yiite ɓuri hanndude e muɗum. Ii, na wondema on tigi, si ko o julɗo, ñande goo naatoyay ka aljanna. Kono o reway taw, si tawi ko o wuuri kon ko ko harmi. O tuubaali, o tori Allah, Allah yaafii mo ko aduna ga ado o mayde. O rewoyay ka yiite taw, o juɗe ton haa o ɓenda mor, so yalta non, o yaha ka aljanna. Allah ta en rewoy ka yiite few, Allah naɓiren ka aljanna hara ko direct. Idan ɗon ɗon holli wonde, yo taw hara jawdi makko ndin, hara ko laaɓundi. Jooni non, ɗo no waɗi jiɓi liɓi e haajuuji ɗin fewndo ɗo. Ɓe tawata jawdi mum ndin no laaɓi 100%, 100%. Ɓen ko seeɗaaɓe ni. Ko heewi kon haray no jilli, haray ñiiti ñaata no nder ton, tuundi no ka kosan. Haray no faggoraɗaa, no feggoraɗaa. Ɓay ko ɓuri ɗuuɗude kon e yimɓe ɓen, fayda si tawi tun ɓe anndi ɗo tono, no ton bus, fayda tana wonɗo nder ton, hakkitande maɓɓe alaa e muɗum. Ɗo ko ndaarete ko ɓuri ɗuuɗude kon, si tawi ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko feeñi kon wonde jawdi makko ndin ko ko dagi. Hay so tawi mo soomi nder ton goɗɗum goo, ko harmi, ɗo en ƴettay ko feeñi kon, ko wonde Alhaji Kaari ko jawdi laaɓundi o mari, haray si o noddi ko yo noote, so o okkori ko yo jaɓe, so o waɗi sadaka ko yo noote sadaka makko on. Ko o suuɗi, ko lutti, ko wirnoyi ton kon, o accide Allah. Ma o, ko ɓuri ɗuuɗude kon no annda, ko ɓuri ɗuuɗude kon e jawdi makko ndin ko ko harmi. Ko yeeyayɗo dorog no annda. Ko yeeyayɗo beere. Ko yeeyayɗo cigarette. Ko détournayɗo. Ko wujjayɗo. Ko waɗayɗo sifa ɗum piiji, tawa ɗon annda no laaɓi poy fayda no annda ko ɗum o jokki. Hay so o bakori ɗon goɗɗum ko bakorgol. Oɗo jawdi mum ndin ko harmundi. Oɗo so okki wota jaɓu. So o noddi wota nooto. Mo tawata hii fayda feccere nden. Feccere nden ko dagi, feccere nden ko harmi. Ɗo rentagol ngol ko anngal ñaamugol ko makko, kono karamokooɓe buy no wi'i no dagoo ka on tigi ñaama o anniyo kanko. Ko senngo laaɓungo ngon ko ɗon o woni e ñaamirde. Ko ɗum ɗo woni tonngirde aranere nden. Adabitu thani, tonngirde ɗimmere nden. Adabul walimati 15. Neediiji peera ɗin ko ɗi 15, hiɗi ɗuuɗi. Ko yiɗaa kon ka peera. Si wi'aama ɗo non peera, ko ɓorde ka fayda njomba, ka dewgal huma ɗon haa on tigi yiidoya e ɓeyngu mum. Ɗum ɗon fof ko feƴƴata ɗon ko fof fayda no kontaa ko e neediiji peera. O wi, ara nun ɗum, yustahabbu an yaqsida bil ijabati as-sunnata wa ikrama akhihi la nafsa al akli. Kanko noddaaɗo ka peera on, si himo yahude, no yiɗaa yo o faando, o anniyo, o fiɓa wonde ko woni e nootorde ndu noddaandu ɗo, yaha o peera ɗo, ko sabu ñentingol sunna Nelaaɗo on, e sabu teddingol siɗɗo makko on. Siɗɗo makko on yi'a mo e haaju mum, yimɓe ɓen yi'a mo ka haaju siɗɗo makko en, hay o ko huwondiraaɗo, ni ndaaro hay kaari en, kaari en fof arii ga. Yimɓe ari haaju makko o moƴƴi. O wi, "La nafsal akl, wonaa ñaametee on tun." Ina, "Ɗo no gerto hay juuɗa ɗum no woodi toon. Toon brochette no waɗa piiji ɗi. Na alaaji kaari en. Min mi yahayi ɗo sabu na ɗo. Ko yo tigi ñaamu, ko yo luɓo reedu." Yette bari ɓe on ɓe bonɓe reedu ɓe on, wonde ko ɗum ɓe faanto. Na ɗum ɗum dey. Na yo on tigi faando ñaamugol ngol tun. E ɗimmum ɗum, yustahabbu albasmalatu fi awwalihi, no yiɗaa wi'ugol bismillahi, ka fuɗɗoode ñaametee, on tigi, sino ñaamude, o wi'a, fuɗɗota, o wi'a bismillah. So yeggiti wi'ugol bismillahi ka fuɗɗoode, hakken ko hawji kon tawi o heɓi taw ani buse gerto ɗiɗi moɗaaɗe. So annditeno, ene ede wiyete bismillahi, ɗon wi bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ko sabu honɗum o wiiri yo on tigi anndi yo taho ko fii tokkugol enɗan ɗan, teddingol siɗɗo mum on e ñentingol Nelaaɗo, ko fii yo heɓu baraaji. Ɓay Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa." E kadi, en jantinoke wonde Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki no jeyaa e golleeji ɓurayɗi welde Allah ɗin, a waɗugol weltaare ka ɓernde siɗɗo ma on, julɗo on, waɗa haa o welto, naada weltaare welo welo ka ɓernde makko, o yi'a o heɓa, wona, o heɓa fierté. No jeyaa e sunnaaji ɗin ka en wiɗo innugol, bismillahi on, ɗum ɗon na ñaamugol, ñiiri, peera tun. Laaɗo ma kan no, suka on, sikki ko Amr bun Salama ma Omar bun Salama, maaki, "Ya gulam, sammillah, wa kul bi yaminika, wa kul mimma yalik." Ko añu paykun. Wi'u innde Allah tawa si fuɗɗoɗa ñaamude, wi'i bismillah. Ñaamira junngo ma ñaamo ngon, ñaama ko wontiri senngo ma kon si tawi ko ñaametee noone gooto. Julɓe no heewi hannde, e wi'ugol nde ɓe yara, ma ɓe ñaama wi'ugol bismillah, ɗum ɓe annda ɗum ko jilagol tun. Yani, hari ade welama haa ani lewre mo, ƴeeno, ni rigaraare no, ndi no huuwi. Bismillah fof ko ɗum ɗon. Yonti wi bismillah, heɓa baraji, akhi. Lorratama, facture arata, fii ɗum ɗon. Laamu landataako mo, pourquoi an hiɗa wiya bismillah ka ñaamata o? Hay fus, heɓa baraji, ka tawata a sonjataako. Hein? Ɗon tigi yo wi'u ɗum, no jeyaa e haray e sunnaaji ɗin, walhamdu fi akhirihi, e yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, tuma on tigi gayni ñaamude, ñiiri peera ndi. Ñaamete o no ñaamete, o wi tun, ɗum ɗo ɓay ko ɗum ɗo fewnditi, kono ñaamete o ñaamete, so on tigi gayni, yo wi alhamdulillah. Sabu hadis Mu'adh ibn Anas al-Juhani, mo itti e ben makko, sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man akala ta'aman faqala, 'Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.'" Allahu akbar. Moƴƴere no weli heɓude. Nelaaɗo maaki, mo ñaami ñaamete, haa gayni, inni mi yetti Allahu ñamminɗo lan o ñaamete ɗo, arsikinmi mo, e hoore na doole an, na feere an, na mbawdi an, na kattanɗe an fes. O moƴƴi an tun, o okkorimmi ɗum ɗo. O wi, si on tigi wi ɗum ɗo, Allah yaafoto bakkatuji makko attinooɗi ɗin. Anas no filli kañum kadi hadisi goɗɗo goo, Nelaaɗo no maaki, "Inna Allaha la yarda anil abdi an ya'kula al aklata fa yahmadahu alayha, aw yashraba sharbata fa yahmadahu alayha." Nelaaɗo maaki, Allah no weltora, himo yiɗi nde jiyaaɗo makko ñaamata ñaametee, yetta mo kanko Allah e hoore on ñaametee mo o ñaami. Ma o yara njaram, o yetta Allah e ɗan njaram ɗan o yari, ɗum no wela Allah. Fahin o addi hadis mo Abu Ayyub al-Ansari filli, kana Rasulullah sallam idha akala aw shariba qala, "Alhamdulillahi alladhi at'amani wa sagani wa sawwaghahu wa ja'ala lahu makhraja." Laaro, si tawi o nafinoke, ma o yari, o maakayno, "Mi yetti Allah, on ñamminɗo, yarni, newni ɗum kadi, yo ɗum feƴƴu, sawwaga." Welni ɗum, feƴƴini ɗum, o waɗa ɗum kadi yaltirgal ka yaltiroya si hewti ka yaltata. Ɗum ɗo fof ɗi dalji ɗo holli wonde si on ti gayni ñaamude ma gayni yarde, yo yettu Allah subhanahu wa ta'ala. O wi, "Yahrumu al-aklu wa shurbu bishimali." No jaa e neediji ɗin, yo on tigi ñaamir, o yarira junngo makko ñaamo ngon, si tawi hingo woodi, ngo taƴa, ma ngo ɓuuta. Ko heewi kon e julɓe ɓen, ma julɓe buy, inne. Sendindirgo junngo nano e ñaamo fii ñaamugol ma yargol ma jaɓugol goɗɗum, si jonnaama ma jonnugol goɗɗum fayda ɓe, ko ɓurngo ɓattaade o, ma ka ɓuri newurde o, ko ɗon on tigi woni e waɗde. Buy ɓe annda, ko anngal anndugol goy. Ko heewi kon e julɓe ɓen, si on tigi anndi wonde ɗum ɗo Nelaaɗo no yiɗi, himo yamiri, no moƴƴi, baraaji no heɓo, on tigi waɗay. Kono ko ka janngingol yimɓe ɓen law, ka ne'ugol ɓe law, ko ɗum ɗon, ko ɗon faljere nden, ko ɗon nde fuɗɗi, ko ton daƴƴere ella nden, ko ɗon nde woni. No harmi ñaamirgol ma yarde junngo nano ngon, sabuna Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wi'uno ɗon goɗɗo, tawi on no yarirde, ma no ñaamirde junngo makko nano ngon, o wi'i mo, "Kul bi yaminika, ñaamir junngo ma ñaamo ngon." Qaala, on ɗon wi'i mo, "La astati, min mi mara feere ɗum. Mi alaa, mi taaganaaka ɗum." Qaala, Nelaaɗo maaki, "La stata'ta, awa a taagantaake de." Ma manahu illa al kibru. Alaa ko haɗi mo ñaamirgol junngo ñaamo ngon, ɓaawo Nelaaɗo maaki yo ñaamir junngo ñaamo ngon. Alaa ko haɗi mo, si wonaa townitaare, mawnintinaare ɗum. Wonaa wonde ma junngo ngon fus waɗaango. O wi'i to mi mara feere. Waywa ko goɗɗo wi'no kon, o paykum wi'i karamokoojo muutiiɗo e ganndal, karamoko en, ceerno en, docteur en, ustaad en, nafore junngo mooɗon ñaamo ngon. Yarori e junngo mon ñaamo ngon, tawi himo ittude kooƴe, mo jogori bireediwal ngal ngoya junngo, weeru o ngoya junngo, himo luutidira ɗon. Oya o aamaali, o wowli, oya wi'i, "Hey ko an. Kere ngo nano kan na Allah tagi o." Anndi ɗo ko mawnintinaare tun o salori. Oɗo kadi ko ɗum heɓuno. Nelaaɗo maakani mo kono o jaɓaali, o mawnintinni. Ari e hadis mo Jabir ibn Abdullah filli radiyallahu anhu, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "La ta'kulu bishimal, fa inna shaytana ya'kulu bishimal." O wi wota on ñaamir junngo mon nano. Ta on ñaamir nano ngon, sabu seytaane ko nano ñaamirta. Idan, wota on tigi ñembu seytaane. Abdullah ibn Umar no filli e laaɗo wonde, laaɗo maaki, "Idha akala ahadukum falyakul bi yaminihi." Laaɗo maaki, si goɗɗo e mon no ñaamude, yo ñaamir ñaamo makko ngon. "Wa idha shariba falyashrab bi yaminihi." Si o yara, yo yari junngo makko ñaamo ngon. "Fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrab bi shimalihi." Oɗo o e hadisi no nandi. O wi sabu seytaane ko ñaamirta ko junngo mum nano ngon, ko yarita ko junngo makko nano ngon. Hiɗen yamira noon ye lundo seytaane, yen waɗu mo gaño sabuna ko gaño men. Yukrahu taqdimu at-ta'ami harran. No aña ɓannugol ñaamete, ɓannana yimɓe tawa ñaamete on no wuli, haa? Haa? Sabuna, so ɓanni ñaamete wulɗo, ko yette bariiɓe o ɓannani. O sunneeɓe, ɓe sunnitoto. Ɓe nayi o ɓuttiniɗo, ɓuttiniɗo ɓuttinta. Haa? Ɓuttiniɗo accata haa ɓutta. Jooni noon ñaamete hay docteur ɓen, ɓe mi yewtidi goo, o fahin wonaa e domaine an, kono docteur ɓe goo no haɗi ñaamugol ñaametee wulɗo haa. Aa tawa sunnoyay, hay daande nden ɗo sunnoyata e ley. Woɓɓe goo inni, ɓe docteur ɓe mi hooli, min yewtii ɗum, docteur ɓe arabuɓe, ɓe inni ɗum ɗon no jogii effet ka estomac e ka tetekki nder ton. Idan, kanko o addi dalli mum ɗo, wonde Asma bintu Abu Bakr, annaha kanat idha tharradat ghattathu shay'an hatta yadhhaba fawruhu, thumma taqul, inni sami'tu Rasulullah sallam yaqul, innahu a'zamu lil barakati. Asma bintu Abu Bakr ko bandiraawo neene men Aisha radiyallahu anha, ko oɗo kadi ko geɗal Abu Bakr. Si tawino o waɗino gosi, sarradat, so waɗi gosi, o jillindiri ɗum haa moƴƴi, o sudda, o hippay ɗum goɗɗum taw o acca ɗon haa ko wuli kon iwa. O wi'i, fawruhu shiddatu harrihi. O wi'i, mi nani Nelaaɗo no maaka ko ɗum ɗo ɓuri mawnude barki. Yani accugol ñaamete on hara wula haa feƴƴiti, si ñaama mo. O wi'i, mi nani Nelaaɗo no maaka ko ɗum ɓurata waɗde barki e ñaamete on. Enen julɓe ɓen hiɗen hooli ko wi'etee barki, wonde barki no woodi. Idan jaa e neediji ɗin, o wi'i, yukrahu tanaffusu fil ina'i, no aña foofutugol ka miran hunkun woni e ñaamirde, si tawi, ka miran hunkun yarirta, si tawi miran hunkun ko udditii kun. Jooni ko pootiiru on ti woni e yarirde, maa ko sulerru, maa ko kaas, yara haa tawa hato njine foofugol, hara sukkitaaki, foofita ɗon nder ton. On anndi o thani carbon, thani carbon fayin ko domaine docteur ɓen ka médecine, kono no winda e defte no wowla thani carbon, maana jooni o oxygène, ko wonɗen e pooɗude kon naada ka ɓanndu, yaha ka ƴiiƴam, ɗum ɗon wurataako e ɓaawo muɗum. Si woni ton consommama ƴiiƴam ɗam sunni ɗum, ko ɗum foofeten kadi yalta. Si yalti, haray no e jooni wano otowal ngal sunnirta essence, haa gayna ɗum o yaltoya, curki yaltoya ka sape man. Haray ɗum ɗon no wondi e sani carbon. Ɗum ɗon on tigi fota e ñaamtugol ɗum, maa yartugol ɗum hannde kadi. Ko docteur ɓe ɓuri annde ɗum, kamɓe lante ɗum. Kono noon enen ɓay laaɗo maaki taw on tigi foofuto kamiran hum. Enen hakkitande men alaa ɗum de. Docteur ɓen ɗum hawrondiri e no docteur ɓen wiiri non, hawrondira. Enen ko nulaa ɗon docteur men mawɗo on. O addi ɗo hadis, o wi, oɗo Abdullah ibn Abi Qatada, itti Abu Qatada ben makko, qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nano maaki, "Iza shariba ahadukum, fala tanaffas fil ina'i." Si goɗɗo e mon yari, wota o foofutu ka nder miran hu. Wa fi lafdin, konngol goo no o wiiri, "Naha an yatanaffasa fil ina'i," Nelaaɗo haɗi foofutugol ka miran hunkun yardi. Jooni noon, so on tigi yari haa foofaango, o hato njine foofaango, o ɗonɗitaali, honno o watta? Yo sukkito miran hunkun, haa o gayna o foofa, haa o gayna o watta kun kadi. O yara ɗon kadi, haa si o ɗonɗitaali, o hato njine foofugol, o itta kun, o foofa, o jokka ɗon haa tuma o ɗonɗiti o. No gasa laawi ɗiɗi, laawi tati, haray o ɗonɗiti. Tawi jooni noon, innen ko maɗɗi ko bouteille, ko hano jooni ko jus, ko tawata so foofi, henndu foofaango naatata nder ton. Aske ɗon kadi haray ko wonaa yo foofu himo yarde, tanki mo maɗɗi kun, haray ko yo, yani, wonaa yo foofu. Ɗo si tawi ko ma'ana on ndaaruɗen, a inna e ɗon ko foofata kon. Si tawi Nelaaɗo ko haɗirno ko fii sani oxygène on ta, sani carbone on ko ta naatutu ka ɓanndu makko laawol ɗimmol, ina ɗo naatitata, ɗo ella alaa. Kono, so en ƴetti zahiru lafzi ko feeñi kon e konngol ngol, hay si tawi ko buteyun, ko buteyun koya, maa ko salam, ko jus salam wonɗa yarde, ma ko ndiyan salam ɗan wonɗa yarde, si a ɗonɗitaali ha a gaynaali kun, a ɗonɗitaali tawo, a haa to jine foofugol, haray ittu kun, on tuma ti maɗɗitoɗa kun. Yara ɗon ɗon, woni ko jus hum, woni ko, on no wiyete, woni ko ndiyan. En tout cas, ko woni e nder bouteille. Mi addi ɗo salam, salam, jus e no woodi jus wiyeteeɗo salam ka. E ndiyam wiyeteeɗan salam ka. Ɗan ɗon so, on ɗon jus maɓɓe, e ndiyam, maɓɓe on, produit ji maɓɓe ɗin, salam. Soodugol ɗum ɗo no moƴƴani julɗo. Ko on ɗum waɗi, hiɓe waɗi sadaka e muɗum anniyi e nder 100 nden fow, 10 on, ɓe hokki ɗum Allah. O anndi ko ɗum ɗo mo tawata no waɗi e nder jawdi mum ndin, 100 on fow no ƴetti 10 on wi okki Allah. A wallitagol on ɗon no marsira, haray ko julɓe ɓen wallitiɗa koy. Ɓay si marsanaali ɓe, ɓe wawata ɓe okkori o si tawi kamɓe kadi ɓe heɓi. Ko ɗum woni waɗoɓe haaju ɓen. No moƴƴi ha ɓe sooda ɗum ɗon. Sabu na si yo ɓe anndu si ɓe soodi ɗum ɗon, haray ɓe wallitike miskinɓe ɓen. Ɓe wallitike hay menen karamakoɓe ɓen, ɓe wallitike. Ɓe wallitike onon taalibaɓe on tigi. Ɓe wallitike, miskinɓe ɓen kadi. Naam, ko moƴƴi kon no haana publicité de. So on ndaari, Saudi, goɗɗo mo waɗɗo restaurant, restaurant anndaɗo Saudi no e Albaik. Restaurant wonɗo e marsude moƴƴi, moƴƴi, ko o ñembintin restaurant ji américain anndaɗi ɗin, wano McDonald's e ko wayta wano non. Mo marsinde ha honno ngo waɗi? O inni kala plat, kala plat, riyal 1. Yani plat on, si tawi joni ko sodete ko 10 riyal, haray 1 riyal, ɗum ɗon ko fi sabilillahi. O waɗi waqf. Allah waɗi non marsi. Ɓay yimɓe buy anndi ɗum, ɓe watti, tawa ko kanko ɓe sodanta. Ɗum no waɗi himo jogi projet ji l'islam, l'islam heɓi nafoore e muɗum moƴƴi. O ne'ira alyatimaɓe no mari toon geɓal, e miskinɓe no mari geɓal, e karamakoɓe noddoɓe fi sabilillahi no mari toon geɓal, e sifa wano ɗum, sifa wano non. Hein? A ɓeeɗo kadi ɓe fuɗɗike on sunna ɗon. No gasa woɓɓe goo kadi ñemba ɓe. No haani, o haani marɓe ɓen fuu no haani waɗde waqf. Ko wiyetee waqfu kon, en janngoyay ɗum, ma en janngino ɗum ɓaawo. Waɗugol huunde nden fi sabilillahi, hara ko duumotoonde. Hara a maaya e acca ɗum no marsa ɗon. Naam. O wii ɗo, yukrahu no aña, jawalanul yadi fi ta'amin muwahhadin ma'a jama'ati. No aña, ɗum ɗo ko e neediiji ɗin ka ñaamugol jeya. O wattu ko fii peera, kono ko ñaamete, o ñaamete. O wii no aña yiltindirgol junngo ngon, jawalan, yiilugol junngo ngon, aagina ngo, tawa ko ñaamete gooto. Fuu ko ñaamete, ko woni yeeso oɗa kon, ko ɗum woni yeeso ma. Tawa on tino wonde e jama, yani jiiɓa yeeso yimɓe ɓen, ɗum no aña. Ko waɗi woɓɓe hare no ñidde. Ko ɗum wasi laaɗo ma kon no Omar ibn Abi Salama, o ma kan no mo, "Ya gulam, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika." Haray ko yontigi ñaamu ko wontiri sengo mum kon. Si tawi no ñaamete on na noone gooto, innen ko pute, onon ɓe ma mo wi on wuse ka, ma ko kappe, ma ko pomme de terre, ma ko mango, ma ko lemun, ma ko pomme, ma ko banana. Ay, o yi ko wonti yeeso oɗa kon, ɗum ɗon no fayi, ma ko ɗum ɗon no ɓendi. Ɗum ɗon, ko ɗum ɗon no welma, ella ala ka yaha ƴetta. Ɓuri moƴƴude accanamo ɗon, ko yiɗɗa kon, si tawi kan kadi ko ɗum o yiɗi, accanaama ɗon, kono noon no sella ɗon on, si tawi huunde no seedi, sella kan tigi suɓa, o ƴettoya, si ko tamaro on tigi woni e ñaamude jooni, ma goɗɗum on tigi suɓoya, ɗum ɗon no sella haray. Ma so kanko tun woni e ñaamude, yo no faala o, ko yo jiiɓo no gerdi, o neɗɗo ñiddinta hoore mum. O wi, "Yukrahu al-aklu min wasati ta'am." No aña ñaamugol fuɗɗora ka hakkunde ñaamete, hakkunde miran, ka tumbo miran, fuɗɗora ɗon. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama no maaki, si tawi hiɗo ñaamude, ta on fuɗɗor ka hakkunde miran. Barki kin ko ɗon cippoto ka hakkunde, ñaamire sera. Ñaamire sera sakkitoron hakkunde. Hadisaaji ɗin no ɗuuɗi e muɗum. O wi, "Yukrahu an-nafkhu fi ta'ami." No aña wuttugol ñaamete. Ko non kadi si ko yargol wuttugol ngol. Fahin woɓɓe no wi ko ella on ko o sani oxyde on, sani carbone, oxygène on, ko ta ɗum, ko ɓandu ndun consomme kon. E ɗuma on, hendu ndun, nattutugol kadi ɗum fahin nder ton, woɓɓe no wi no lorra. Almuhimmu, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no maaki, wota on tigi wuttu e ñaamete on. Ari hadis mo Abdullah ibn Abbas filli, o wi, "Naha sallallahu alayhi wa sallam an yatanaffasa fil ina aw yunfakha fihi." Laaɗo haɗi foofutugol ka miran hun, o haɗi kadi wuttugol miran on. Ɗum ɗum woni ko ñaamete, woni ko yarete. O wi, "Yukrahu al-aklu muttaki'an." No jeyaa e ko añaa kadi on tigi, o ñaamugol tawa emo soɓɓindi. Ittika ko eni préparagol ɗo tawa reedu ɗum udditoto, tawa on tigi yette barijo ñaamay haa so immoy ko ene yee, walla lami immo. Maa ko jooɗande mawnintinnaare, hara a yiyay tun mo jooɗi annda o ɗo, o ko townitiiɗo ni. Woɓɓe ko ɗum o wi muttaki'an, ko jonde townintinnaare, woɓɓe inni ko jonde tawata reedu no udditoto moƴƴi, on tigi ñaama yaa fayda o arata. No aña ñaamirgol non, sabu hadis mo Abi Juhayfa filli, Nabi sallallahu alayhi wa sallam maaki, "La akulu muttaki'an," min, mi ñaamata tawa miɗo soɓɓindi ma miɗo ɓahi. Ɗum ɗo koko wiɗen kon ko imma hara ko sabu mawnintinnaare, sabu townitaare ma oɗa ella. O wi kadi, "Yukrahu al-aklu bi aqalla aw akthar min thalathati asabi." Si tawi ko junngo on tigi woni e ñaamirde, hara ko junngo makko ngon. Hoore no dagi ñaamirgol cuillère, no dagi ñaamirgol fourchette. Yataaki jooni, est-ce que ɗum na sunna Nelaaɗo ñaamiraano? Gasa alaa no fewndo Nelaaɗo. Ma hay si no woodunoo kono ɗuuɗa. Ko goonga, melaga no woodunoo. Woodunoo ko ñaamirtenoo, hara na junngo tun. Kono ɗuuɗiraano wano woodiri non jooni. Ko newani on tigi, on tigi no waawi waɗde. Si tawi non ko junngo on tigi ñaamiri, o wii no aña on tigi ñaamirgol ɓuri kolli tati. Maa ko hewta kolli tati. Imma kolli ɗiɗi, ni. No aña. Ma waɗa kolli nayi. Itte sikke, yette barijo nga kolli joyi, fof nokka ha ngo tew, ko yette barijo wanno kon, kuura on ɗaani tun. O mooɓi ko woni kamiran kon tun, ɗi huɓɓi. O wi, "Hari mi nokkani en ɗo, nokke ɗo jooni." Almuhim, ko woni sunna on, ko ñaamirgol kolli tati. Nene men Aisha, mo fillo hadis goɗɗo gosi, mi yejjitaali, mi tanƴini mo selli. O maaki sunna attaɗo acciteede on. Ko Nelaaɗo waɗayno ko ñaamirgol kolli tati. O wi ko o wattanini kon, ko ɗum ɗon acca, ɗum ɗon atta acciteede, yejjiteede. Aman ɗum ɗo ko añegol, nande ma no harmi. Si a ñaamiri kolli nayi ma kolli jowi, a mara bakkaatu. Kono si a ñentini Nelaaɗo, ko junngo ma ngo ñaamirɗa, wiya jooni mi nokki kolli ɗin tati. E kolli tati ɗi no gasa, ko ɗiɗo ɗiɗi e hondu ngordu ndu ni. Si tawi no newani ma, a waɗiri ɗum sabu ñentingol Nelaaɗo, sikke alaa ɗum ɗo haray ɗa mari baraaji. Sa tawi an ɗum ɗo no a wowtirano, no metti fii, no sattanma, no maa ko ñaamete kon no selbi, ɗum ɗon wawata ƴettude, a ñaamiri ɗum ɗa, ma waɗi kuyer, ka dagagol no dagi, ella ala e muɗum. O wi fayin no jeya e sunnaji ɗin, o wi yukrahu alqiranu fi tamri wa nahwihi illa bi iznihim. No aña hiɓɓindirgol, ɓe wiya sindindirgol, waɗugol ɗiɗi, qiran. Ƴettugol ɗiɗi siko tamaro. Ya ñamrude e woɓɓe. Kamɓe ko tamarore wotere, wotere ɓe woni ƴettirde. An ƴettira ɗiɗi. Maa ko tew juɗaɗo on ɗon e ñamude. Maa ko sa'aɗo kono ko kuccoy, kuccoy wallinira. Kamɓe ko kuccum gotum, gotum ɓe woni ƴettirde. An heɗa jiluta ɗiɗo e maɗɗo ɗa. Ɓay an ñiiƴe maɗa no selli. La, ɗum ɗo no aña dey. Waɗi ɓi mana ko haqqe mon on fo, on fotugol ko ñaama. Jon non asi a dubulde. Eh? Haray, a ñaami haqqe maɓɓe on. O wi ɗo illa bi izni sinara a dugini ɓe. Inna ɓe, "He, min no ñiiƴe ɗe no selli, amin gotum ɗo gaynantala, yonata ko min sokka ka ñiire ga. Min newnana mi waɗa ɗiɗi ɗiɗi nani ɓen, na an ko a yette barijo ƴette ɗiɗi, probléme o ala e muɗum." A andi ɓe waɗa tindol, mawɓe goo jalno noon, men wo ɓe hawti e sirifajo ɓe defani, ɓe juɗani mo noon teewu. Waɗi kuccoy, kuccoy, ɓe ɓanni, ɓatti noon ñaamugol. Tawi o sirifajo noon nandi ko yette sojo. Tawi kanko ko ɗiɗo e tati tun, tati, tati woni e jilaade o maɗɗo nde wotere. Ɓe, ko ene, o ko arabu wolata, enen ko pular wolten. Ko hombo yewtata en? O, yo waɗu kanko kadi faamu. Eh? Ko o ñaami, o gerda no gereten noon enen. Goɗɗo ene wi miɗo waawi. Woni Sherifu. Wahid, wahid. Ko alhamdulillahi. Kono salasa, salasa, ko subhanallahi de. Sherifu le andi ko, Sherifu andi ko o faandi ko. Sherifu kan kadi watti wadde wahid, wahid. Wahid, wahid. Ko alhamdulillahi. Kono salasa, salasa, ɗum ko subhanallahi de. Ko ɗum, yani, subhanallah, l'islam ko diina nunɗal. Ko diina andu ka haqqe. Yoni hay si a hawti e goɗɗo, watta yila, hay ɗon ta ñaamu ɓuramo. Fuu ɗon weela, fuu ɗon ato, on fuu ɗon fota haqqe e ñiiri ndi. Ɗum ɗo itte sikke si tawi ko a laami, ma a wonu fewjowo, ma a wonu, ma a wonu, ma a wonu. Si ɓe newnanima noon, an ya waɗu ɗiɗi ɗiɗi, na ella. Yukrahu, no aña, taqbilu al khubzi, aw ihanatuhu, aw mashu yadihi bihi. O wi no aña lunnagol birediwal ngal. A lunnagol ñaamete. Wattum biredi, ɗo misal, kono lunnagol. Taban woɓɓe lunnora e birediwal ngal teddingo. Arabu ɓe teddini biredi ha feƴƴiti. Yani ɓe hadisi kono hadisi on na selluɗo. Ayyata ka biri, kuntum biredi libirani e taraw. Ayya noon, koyngal baali no defa ha ɓendi ñaama e peera lutti hibbireni. Kala joni ɓe waɗi association ji joni ko mooɓa ɗum naɓana miskinɓe ɓen. Kono hari, a tawa e ɗiɗo no, tato no ɓanni e baali defangi ha ɓendi. Ñaama seeɗa ni, ko lutti ko ƴette hibboye. Ɗum kamɓe na probléme, bonnugo ñaamete. Kono biredi, kuntum biredi. Simo oto, o hayni keɗa kuntum biredi no waali. O gaara e oto ɗo ha ɓuuɓa, o yaha o ƴetta kuntum biredi ko ɗaɓɓa ka, o yowa ku, o wara hoɓɓa oto makko ngo yaha. Mi jogi hadisi, hadisi on taw na selluɗo. Woɓɓe lunnora e biredi on ngal taw teddengol. War si mo ƴetti kamil, woɓɓe ƴetta kamil ƴen lunno taw si fuɗɗo janngude. No gasa hara ko ɗum woni ko faandi ɗo. Si ko ɗum won tigi lunnori biredi wal ngal, ɗum no aña. Si ko lunnugo anda, est-ce que ngal no juɗi? Est-ce que batte juɗuɗon luuɓa, ala e luuɓude toon? Lunno, ɗum no ñaamete, lunnataake. Joni sa lunni ke waɗi, a wi, "Ah, goɗɗum luuɓi la nga a wallini." Yiɓe ɗum fof paare ɓe nefini ɗum, non ɗon luttira e non. Ena, oɗo o lunnike o taw nandi, ko woni luuɓude ton ko ɗum annaaki. Hay si ko batte ko o lunni ɗon kon, ɗum waɗa yimɓe ɓen hannde kadi ɓe iññini hannde kadi. Hara ɓe ñiddini. No gasa hara ko sabu ɗum, mi annda ko sabu on ɗum, kono kanko noon o addiri ni. O wi aw ihanatuhu, ko noon kadi no aña hoyfingol, jaasingol bireedi on. Ihana, hoyno ko liɓol ngol ka liɓi o tippa e muɗum, taƴa liɓa no faala, enen, a yiyay kunte bireedi no liɓira ni, no tippe e muɗum. Liɓe e loope, liɓe e ɗuma, ɗum ɗon ko ihana, ɗum ɗon moƴƴa fes. Non ñaamete o ñaamete, ñaamete na yo bonne. Sabu na a anndi qiima ñaamete o sa weelaama. Si woni balɗe ɗiɗi a ñaamaali, ha ɗon tuma yi, a annda jaka ñaamete no teddinani. I menen fewndo ko men naati Centrafrique, mi wonno balɗe ɗiɗi timmuɗe. Aɗa naa ko wiyetee mi ñaamaali balɗe ɗiɗi, hara ittino kooƴe hecci hanki, e hirtike hannde, inna balɗe ɗiɗi ñaamaali. Naa ɗum dey. Ko balɗe ɗiɗi timmuɗe tis, tis, tis. Hay huunde ko min ñaami, alaa ko wiyetee ñaametee, alaa. Ko njaram pet. E ɓay men yi'oyi ɗon ko ñaametee, men tawno jaka ñaametee ko neemaye. Kono ñaametee mo men atti yiide on, tawi men waawataa mo hay ñaamude on ɗon kadi. Almuhim, wo tawon tigi hoyno ñaametee on. Aw mashu yadihi bihi, ma fittirgol junngo mum ngon bireediwal ngal. Ma ñaametee on, wo ñaametee fittira ɗum juuɗe mum ɗen. Ɗum ɗon ino aña. Imo addi dalil mum, hadis Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Inna Allaha kariha lakum thalathan." Qila wa qala, "Wa ida'ata al-mali wa kathrata as-su'ali." Nelaaɗo maaki, Allah no añi ka waɗon piiji tati. Himo añi ɗi. Mo añi on waɗugol ɗi. Aranun ɗum, o wi'a wiita, wi'aama wiitaama, ɗum ko rumeur. He, mi nani no wi'e, he, mi nani ɗum ɗo, he, wo wi'aama, woodo, woodo. Piiji buy ko bonni ɗi ko o wo, wo. O wi himo añani en, añi jokkugol ɗum wo, wo. Ƴetta réaction e ɗum. Wo do huunde kaari wi'aama, yo, awa, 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 min do mi waɗay huunde kaari. La. O wi e yeeɓugol jawdi, bonnugol jawdi ni tun. Jooni a sooɗorgol ñaametee. Fitta juuɗe ma ñaametee, aɗa no hannde kadi a ñaamataa, goɗɗo ñaamataa. O wi e hebbingol lande, tawa wonaa fii faamugol diina. Ko fii tun yo lando tun, landagol tun, imma fii liɓugol jiɓi liɓiiji. Jiɓa haqqille yimɓe ɓen, sowa ko karamokoojo on tigi, o ronka anndude ko o jaaboo, ma o jaaboo, tawa ɗum ɗon no ɓuri haqqille yimɓe ɓen. Parce que no ari, no woodi lande goɗɗe goo, hara karamokoojo on kam mo anndi moƴƴi. O jaaboo kono tawa ɗum ɗon no ɓuri, no hecci haqqille yimɓe ɓen. O wi ɗum ɗo, Allah yiɗana en ɗum ɗo. O wi, "Wa yustahabbu aklu al-luqmati as-saqitati." No yiɗa ñaamugol sayre yande ka leydi. Si ñaametee on fuutike on tigi yani ka leydi, hara o tertaake ɗon, no, ɓay memi ka leydi. Non microbe ji no e ɗum. Jooni, o anndi piiji goo angal anndugol ɗi, no moƴƴi fayda ɓuri anndugol ɗi. Ñande goo ko mi yaano ɗo Nigeria, yaafoto. Ko Cheikh Ibrahima, Cheikh Oumar Bari. Mi yehi ɗo non e usine, o patron jo maɓɓe, o faalaɗo laamu toon, mo jogi usine ndiyam. Usine ndiyam ɗo fanɗi Afrique ɗo jogi ɗo usine ndiyam hewtiɗam. Wala, ɓe Salam ko ɗon ɓe copiyi. Awa, ɓe holli men non honno ɗum filtirirte, si tawi wonde ndiyam ɗam haray, no mari toon ko wiyete fer. No mari toon goɗɗum, no ko, ɗum sino e ndiyam, no gasa toon ti neeɓi yarde ɗum addanay mo cancer. Addi ɗon piiji, piiji ɓe inni ɗum ɗon ko ɗo ittete, ɗum ko ɗo siiwete, ko ɗo ɗum mannete. Mi yeggital ngo konngol Cheikh Oumar Bari ɗo. Ɓay yeɗi he tawi hannde kadi ka sakkitode fayda, tawi ndiyam ɗam mi wo haray miɗo huli. Cheikh Oumar Bari o wi wo hey, piiji goo a angal anndugol ɗi ɓuri moƴƴude a anndugol ɗi. Ko ɗon, mi yejjitanaali mo ngol konngol ɗon. O wi, "Hey, piiji goo, a anngal anndugol ɗi, ɗum ɓuri moƴƴude anndugol ɗi." Woni piiji goo, on yimɓe goo no ñaama piiji goo, ma ɗum anno. Si tawi ko scientifique ɓe ɓen, ɓe suusata ñaamugol ɗi. Kono en tigi ñaama e ɗum ɗo, a yahi jooni ndiyan wondan e weendu, ma ɗuma, tawa wonino ɗon balɗe heewuɗe. Goɗɗo anndaa ko honɗum yani ɗon, goɗɗum hanndaa ɗuma. Nanga, yara ɗon haa ɗon ɗita, nanga laamu ɗum yaha. Fus, alhamdulillahi. Ɓaɗa ɓe tan microbe ji no non, fer no ton, ɗum ɗo no manki, ɗum ɗo no manki, ɗum ɗo be watte, ɗum ɗo be ɗum anne. Almuhim, si sayre fuutike ma yani ka leydi, madama ka nde yani ɗon no laaɓi, soɓa, a reena microbe ji ɗin, ƴettu sayre nden honka itta batte ko ɗum anni ko ñaama. Kono, est-ce que ɓe ka médecine ɓe jaɓana en ɗum? Ni no, haray microbe no ton, ɗum piiji, piiji sa waɗi microscope, a yi ko woni e ɗum annaade, e ruuyde ɗum aɗo. Ah, na ɗum fof dandi en. Piiji goɗɗi ko feeñi kon, a ndaara no daɗira, kono ko anndu na an dandata hoore ma. Dalil ɗum ɗo on, ko Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki hadis mo Jabir bin Abdullah filli. Nelaaɗo maaki, "Idha waqa'at luqmatu ahadikum," si yani sayre goɗɗo e mon, "falyakhudha," yo ƴettu nde. "Walyumit ma kana biha min adan," yo ittu e mayre ko tawata tuundi no. Tuundi ko woni mum ko yo ittu. On tumaati, "Walyakulha," yo ñaamu nde. "Wala yada'ha lishaytani," taw accande shaytane. Sabu na so accinde ɗon shaytane ƴettayde. A wiyen jooni ɓe fittay, fittude fof mooɓe naɓe ɗuman. Ka fittu ɗon, fitta ɗon naɓa. Kay liɓoya ɗon shaytane no anndi ka won ɗum woni. Yaya o ƴetta toon o ñaama. Almuhim, Nelaaɗo simaaka ni en goɗɗum. Foti en faami hikma mum on, foti en faamaali ko yen waɗu. Naa ɗo ko lorrata en. Nelaaɗo yamita en ko lorrata en mukk. O wi, "Wa yustahabbu an ya'kula ma'ahum bil ithar." O wi, no yiɗa neɗɗo on, si o yahi mo ñaamrude e yimɓen ka ñiiri peera, bal wona ñiiri peera tun, ñiiri kafaandi wo, yo ñaamudu e maɓɓe, hara himo ɓurni ɓe kamɓe e hoore makko. Woni ko wiyete ithar, huwa ani tafdilul ghayri ala nafs. Ko ya ɓurnu oya e hoore ma. Joni, si lutti kuccum gootum, o naawi kum pif, ko ya accu nanono duña ko yeeso maɓɓe, ko kamɓe foddi e ɗum ɗo. An si tawi ko maafe on ariri sengo ma duñanaaɓe, naɓiranaaɓe yeeso. Ɗum wiyete ithar. Yani ko ɓuri moƴƴude kon, ara kamɓe, tawa ko kamɓe faalɗa yo hendo ɗum goyi. Wona ko hen, ko ɓuri moƴƴude kon fof ko ya pooɗo ɗum yeeso ma. O wi ko ɗum ɗo yiɗa, sabu honɗum o addi dalil ɗo, o aya ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala himo sifo ɓe takamɓe Madina. Ɓe tawata Rafida Shi'aɓe ɓen no añi ɓurɓe ɗuɗde ɓen e maɓɓe. Wola ɓe haalaji bonɗi. Ƴenteɗo Allah no manta ɓe. Allah manti ɓe, o wi ɓe, "Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Allahu akbar. Ɓe ɗo woni sahabaɓe Nelaɗo ɓen. O wi ɓe attinoɓe weerugol ka galle, tabawwa'u dara. Ɓe weeri, ɓe sinci galleji ɗin. Wal imana e gomɗinal ngal, ɓen attiɓe wonde ka koɗoli Madina. Atti julɗude min qablihim, ko adi ɓeɗo ferɓe arde, yuhibbuna, ɓen hino yiɗi, man hajara ilayhim, ɓen ferɓe ari ka maɓɓe, nayigol me hoɓɓe ɗuuɗi. No, vraiment o immigrant ɗuuɗi, mi anda ko honno watten, ɓe bonnay ndi leydi. Kamɓe ɓe yiɗino ɓen ferɓe iwɓe Makka ari Madina, ɓe andi ko siɓɓe maɓɓe. Neɗɗo ko siɗɗo muɗum heɓirta doole. E kadi kaka yimɓe ɗuuɗi wo ko ɗon goɗɗum woni. O immigrant ko wona e dogeede ɗo, ɗum ko perdi leydi. Kono yimɓe ɓen anndataa fewndo ɗo. Hiɓe yiɗi ɓen ferɓe ari ka maɓɓe. Fii kala ko ko woodi kon ɓe woni e senndude. Wala yajiduna fi sudurihim, ɓe heɓataa ka nder wonkiiji maɓɓe, ka sonndooru wonkiiji maɓɓe, haajatan, haaju, metteeɗe, mone, mimma uutu, ko ɓeeɗa arɓe ferɓe hoɓɓe ɓen ko ɓe jonnaa kon. Mettataa ɓe few. Wa yu'thiruna, hiɓe ɓurni, hiɓe ɓurna ɓen ɗon ala anfusihim, e hoore maɓɓe kamɓe. Si lutti beru pet, ɓe inna jonne ɓeeɗa, jonne hoɓɓe ɓen. Walaw kana bihim khasasa, hay si ko huunde nde ɓe hertori kamɓe tun, ɓay yehi haa ɓe inni, jooni, min miɗo mari sonnaaɓe ɗiɗo. An a dogii dogingol diina maa kan, dandugol diina maa kan, a ari a arda hay e sonnaajo. Jooni ɓee ɗoo ɗiɗo, ndaaru ɓuranɗo ma wo an, yeetoɗaa mi ko oo ɗoo ɓuran ma, mi accita mo, o eddino si edda timmi, njombaa mo. Moodi, ha, wakkilaare ko haa ɗoo e baataajo ma on, inna jooni yo on ɗon, yo ƴettu on ɗon. O wi, "Wa man yuqa shuhha nafsihi," mo dandaama e ndeereraagal wonkii mum, shuh ko faale feƴƴutuɗo, faale wonkii. Mo Allah dandi faale wonkii wo, fa ulaa'ika, ɓee ɗoo, humul muflihuna, ko ɓee ɗoo woni maleteeɓe ɓen. Ɓee ɗoo taa kamɓe Madina ko ɓe heɓunoo kon, kara han ɗum welaa heɓude hannde kadi. Ko waɗi kala taakanjo tawaaɗo, fayda ko heewi kon taakan ko taafu, gaynataa haaju. Hoɓɓe ɓen ɓay hiɓe ari, kamɓe hiɓe anndi ko honɗum addi ɓe, haray ɓe wakkili. Kala ko ɓe heɓi, kamɓe hoɓɓe ɓen, taa kamɓe ɓen sikka e awa ko geɓal maɓɓe ngal ɓe yaari ƴetti. E wara noon kamɓe, taa kamɓe ɓe gollata. Ndaare nokkel ɗin fof. A ƴetti jooni Angola, a yaari nokku goo, a yaari Baas nokku goo, ka Baasi, ka Beesi, ka fof, ka yaaruɗaa o, a taway taa kamɓe ɓen, kamɓe ɓe hoolori, menen ko ɗo men jeyaa, menen ko ɓen yimɓe leydi. E yimɓe leydi goo ɓe nano, ko ɗo mi jibinaa, ko ɗo mi njanɗata, ko ɗo mi maayata. Allah liɓi noon gere e maɓɓe, tawi ko ɓe doga ɓe yalta. Tawi ko ɗum ɓe bewirta. Menen ko men yimɓe leydi. A tawi menen ko men yimɓe asama. Menen ɓuri on tiiɗude awa. Menen ko menen woni yimɓe leydi ndi. Nokkeeli bus. Saa'i goo leydi ka men yaarno to, tawi noon men ara ɗon bimbi e usine, men raŋa, men habbo golle, gollugol journalier. Awa. Men golla noon, si tawi nden ñande ɓe hatonjini, ɓe ƴetta ɓe hatonjini, ɓen ɗon golla. Si ko yontere, ɓe golla, ko ɓuri heewde ko yontere, ɓe yoɓa ɓe, si golle ɗuytike ɓe inna jooni men alaa golle. Mi heɓoyi noon sabu directeur national fii golle ɗen winndani mi recommandation e hooreejo on. Ɓe ƴetti mi, tawi jooni min mi gollay na journalier, mi gollay ñande wo ñande. Awa, si mi yalti ittugol kooƴe, mi ittida kooƴe nange ɓen ɓe mi jooɗodayno, wonde noon hara ɓe heɓaali. Ɓe sikka mi nanataa haala maɓɓe kan. Ɓe inna, "Ha, ndi leydi men, ɓe lamɓe ɓe no boni. Ndaari oɗo en, o en ko koɗo, iwɗo nokku goo ari ɗo, ɓe ƴe'i, ɓe ƴetti mo golle ɗo, jooni noon kanko so heɓi ɗo ko yo yahu, o naɓa ɗum ka leydi maɓɓe ton, o golloya ton ka maɓɓe. Enen sen heɓi ko leydi men ndi ɗo ko ɗo gollete. No, no, ɗum ko duguleyaagal noon. O fodda e ɗum. Ko enen foddi e ɗe golle ɗo." Wowli, wowli, ɓe wowli, ɓe wowli haa mi woni balɗe, mi tawi si mi jaabaaki ɓe, mi anndini ɓe dow awa ko ɓe woni e wolde ko ɗo, miɗo anndi piiji ɗin ko Allah senndata. Haray ɓerndam ɓuttaali. Mi wonani ɓe konngol luggungol, on tumaati mi nana haala maɓɓe kam moƴƴi. E min ni merum geej du ko tere genax. Gasa oɗo kan no nana kan haala ɗam. Min ni monanagol maayo, monanagol baharu, hatta ngo waɗa bempeƴƴi, ngo waɗa mollooɗe. Maanaam, ko moniɗaa o, ko Allah faala. Min ni, picc ngi si kaw, way xel bi baa ngi ci suuf. Gaynde dawol day wutu doole. Wala ɓe ɗon mise tati, ɗi ɓe tawi, ko mise lugguɗe. Min ni, sondu no wiirude dow. Kono haqqille mayru on no ka leydi. Inni piyowi, si a nangodiri e maggi, ngi dogi, wota sikku haray ngi hule. Ngi, ko feere ngi woni ko doole ngi woni ɗaɓɓoyde no ngi ardane. E, ɓe inni, e, baal mi hakka wayi, accan men doole, ɓe inni, e, ba doole de iñaani. Wo miskino, mo, yani mo ala fusi, ko añan ɗum. Ko ɗum woni probléme o. Mo ala goɗɗum fayde ko añan ɗum. O wi ɗo, ko addani ka haala ɗo, ko o isar. Ko ɓe ta kamɓe Madina ko ɓe waɗi kon, wela wadde. Yo goɗɗo ar iwa ka muɗum, ara ka ma. O golla ɗon, o ɓure heɓude, o darna ɗon. O tawa jooni wonde ko an tigi gollanta mo. Ɗum wela ronditaade koy. On tigi, a wiyay tigi kisan ko arsike an on o ƴetti. Allah no ƴettata arsike goɗɗo jonna oya. Ko ɓurɗo wakkilaade o. Ay koɗo kan no koɗo no andi ko honɗum aranno. Mo andi, imo andi, imo jogi objectif, mo jogi vision. Ko ɗum waɗi ɓe sukaaɓe meɗen no foti heɓude vision. No foti heɓude andugol ko honɗum mi faala. Ko honto mi fokkiti. Ya, ɓe heɓa ko huulanɗa, ɗum ɗo, ɗum ɗo, mi heɓay ɗum ɗo, mi fiɗay ɗum ɗo, mi wonay huunde kaare, mi waɗay huunde kaare. Kono sa woni tun, a wayi wa, ko honno wiyeten? Wa leeɓol gerto wongol e hoore weeyo. Ko hendu nun andi ka yarata. An arɗo wona ɓorte. Kala ka tawɗa no wowle haalaji como cama, haalaji la'ifuyagal, haala sulal, an e ɓen ɗon hiɗon jokkoniri. Ko probléme molanaɗo sukaaɓe gaynayɓe haaju ɓen, woɓɓe jokki gere drogue on. Neɗɗo jokkuɗo drogue, ɓe sukaaɓe meɗen ɗo, hiɓe jogi ɗo, ɓe buygoyi. Hiɓe e nokkeere ɗi annduɗen, jeeja ɓe torooɓe, yo ɓe accu ɗum. Neɗɗo jokkuɗo drogue wonata ñande goo o jonni responsabilité, o inni o waɗe, a wona en ministre, ma a wona en directeur, ma a wona en almaami ka juulirde ɗo, ma a wona en hoorejo ka association men on ɗo, ma a wona e hoorejo ressortissant men on ɗo. Ma, jamais. Ko mi, hay si goɗɗo wi ɗum, on sularjo, on anda on ko dorogotoɗo. O anda on ko kaari en, kaari en wondi e muɗum. O anda ko ɓen woni groupe makko on. O anda ko kanko woni chef maɓɓe. Ko probléme noon, en jogi probléme majeur jo. Parce que ko ɓe, janngo ko ɓe ɗo woni. Torki Allah, yo Allah okku ɓe ɗo vision, ɓe anda ko ɓe faala kon, ɓe anda ko nafata kon, hara ɓe nafay nation on, ɓe nafa leydi maɓɓe ndin, ɓe nafa yimɓe maɓɓe gorol e dewol. On tigi nde no ñaama, o ñaamidira e maɓɓe o alhaali ɗo. O wi, "Yustahabbu an yad'uwa li sahibi alwalima." No yiɗa, kanko arɗo ñaami on, yo du'ano jom peera on, jom haaju on ye. Na ñaamugol tun mawla hunduko muɗum, fitta juuɗe mum, e nangala muɗum yaha. Ɗo ini ko ɓuri famde kon alibarka. Allah yoɓon ko moƴƴi. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa man ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Fa in lam tajidu fad'u lahu hatta ta'lamu an qad kafa'tumu." Oɗo riwaya ko ni, oɗo ko riwaya ko gariba e an, ko mi andi ko, "Man sana'a lakum aw ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta yara annakum qad kafa'tumuhu." Oɗo lafzu mo addi ɗo noon ko Abu Dawuda e Nasa'i woni ko fillimo, Cheikh Albani ka Irwa o wi hadis on himo selli. Hadisa ɗi, riwaji ɗi mi andi Imam Ahmad no filli goɗɗo, Ibn Khuzaima no filli goɗɗo, no sellini mo. Mi sikki Al Hakim fil Mustadrak kan kadi imo filli. Almuhim, no jogi alfazi. Ko mafadu majji on, nelaɗo maaki, mo addani on moƴƴere. Ma mo waɗani on moƴƴere. Yoɓitemo moƴƴere nden, kafa'a. Ko yoɓutugol. Wattan mo wa ko o waɗan ma kon. Mutakafi, no fota. Yoɓitemo moƴƴere nden, embere moƴƴere nden waɗani on nden. Si on heɓaali, no woodi moƴƴereeji ɗi goɗɗo waɗante taw a waawata yoɓutude ɗi few. E jawle, tawa an Allah yanyanama. Si goɗɗo ƴetti jooni wal otowal yeeyeteengal ɗo 300 millions, o jonni ɗo karamokoojo. Karamokoojo on karan heɓirta ɗon, heɓiroyta wongal wano ngal ɗon kadi jonna mo. Ma o darnanii mo suudu. Ma a tawi miskiino, mo alaa hay fus. A ƴetti ɗon 2 millions, 3 millions a okkii mo. Mo woowaa heɓude hay 20 000. Ɗi tawtindira. Oɗo waawataa ma yoɓude. O wi, ko non haray on tigi watta? O wi, "Fa in lam tajidu fad'u lahu hatta ta'lamu an qad kafa'tumuhu." O wi, so on heɓaali ko yoɓiron moƴƴere makko nden, du'anee mo. Haa anon tigi anndon, ma e oya riwaya, kanko tigi o annda wonde on yoɓii mo, on du'anike mo fayde ɓuri ko o waɗani on kon. Du'aaji goo no ɓuri wallahi ka effet, no ɓuri ko on tigi waɗanaa kon. Haray ko ɗum ɗo, ngal dambugal ɗo, en alaa e feƴƴude ngal ɗo ko ɗo waɗi. Haray ko ɗum ɗon on tigi haani waɗde, kanko yawɗo ka haaju on, yo o du'ana mo, yo inna Allah waɗu barke e dewgal ngal. Allah jaɓu sadaka on. Allah ɓeydu jawdi ndi. Allah waɗu hijaabu e mooɗon. Yo Allah okkor ɓe geɗal ɓe buy, worɓe e rewɓe. Allah wondindin ɓe no yiɗi o yarlori. Sifa wano ɗum ɗon, o ɓeyda e weltaade. Du'anaaɗo o, o weltoto. E jaɓugol du'aangol ko ɗum ko e junngo Allah woni. Kono pellet, so a du'anike goɗɗo moƴƴereeji ɗi o faalaa ɗin, pellet o weltanto ma. En wi'ino to, so a waɗi haa weltaare naati e ɓernde siɗɗo ma on, haray a heɓi baraaji, a heɓi moƴƴere. Idan haray ko ɗo wonɗen e daraade hannde. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en ka diina faamu selluɗo. O arsike en kadi gollitirgol ko wonɗen e faamude kon, o jaɓana en ko wonɗen e gollude kon. Haray en weltani wonɓe heɗaade ɓen fow, kono haray darsuuji ɗi darotogoy seeɗa e nder ɗo balɗe 10, mi annda. Yo no yeeto ɗum ɗon auditeur ɓen. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam. O wonana ɗum ɗo ka peese mawɗo moƴƴe, ñande tawata e wawana hoore meɗen. Ko wannan ɗon Allah subhanahu wa taala yarsuke en wona on ɓe heɗaade ɓen e nanugol faama waawa kadi gollirgol. Naam, siɓɓe julɓe tedduɓe, fijirɓe diina Islam wonɓe heɗaade e wonɓe daarude ka duɗe diina TV, haray wano gelogol non, Docteur Ahmadou Wuri Bari, hafidahullah, ɓe jokki kañum nde ɗo deftere wi'eteende Bidayatul Mutafaqqih. Haray hannde hiɗen e darsu 34 on. Haray no humpitete noon kala musidɓe hatonjinɓe e feƴƴuɓe fof no newanooɓe hendagol ɗi e plateforme ji ɗin fof, e wano ka YouTube mo newoyo nde ɓe hendude toon ka site maɓɓe e ka application. Ɗo ngeli application on disponible ka Play Store, so ɓe yeewi winndi ɗum innde maɓɓe ɗen kamɓe ɗo fof ɓe yi'e application on. Ko wan noon kadi ka Telegram. E darsuuji maɓɓe kadi e defte heddiiɗe ɗen fof ɗe ɗum janɗiɗe ɗen e liyeeji sertuɗi ka juulirdeeji, inchallah tabaraka wa taala. E haray wano ɓe ɓanginira en ɗo ni kadi ɗon ngeli tawi ɓe ɗe deftere ɗo eɓe mari balɗe tati e nder yontere nden, ɗum woni mardi, jeudi, samedi, e ɓaawo fana on, ɗum woni 14 heures GMT ka meɗen ɗo kono haray ɓe makani en ɗo, haray darsuuji ɗi hino darti e ɗe balɗe ɗo, sabu ɗum mari e voyage gol e ɗe balɗe ɗo, inchallah tabaraka wa taala. Haray ko wano conférence ɗi ka ko Ah, ko conférence miɗo invita Guinée Bissau e Gambie, ko Sénégal, ko haaju mi yahata mi rewa ɗon, ko ɓay ɗo e Guinée Bissau direct ala. Donc mi yahay Sénégal taw, mi iwoya toon Sénégal, mi ara Bissau, mi iwoya ɗon, mi yaha Gambie, on tuma arno mi arta, inchallah. Fof ko nder yontere balɗe 10, inchallah. Na ko ni kadi salde jam. E nam haray, e wano gelore ɗo ni haray ko teddungal musidɓe wontiɓe ɓen hella Sénégal e Gambie e Guinée Bissau, inchallah tabaraka wa taala, e ɗiɗo ɗum ɗum seenorde. Haray ko teddungal e maɓɓe, programme ji ɗin ko honto e ko honno woniroyta fof, ɓe ɓeyde humpitande, inchallah tabaraka wa taala. Haray ko tooli maɓɓe toon kadi, inchallah. Inchallah. Haray ko tool mi lamita o ɗum, sa fi won o wike seeɗa. E wano ɗo naane mi maaki ka jawdi harmundiɗa. Si tawi woni on tigi jawdi ni, si tawi woni ko ɓuri ɗuuɗde kon no dagi, ɗon jawdi en tigi no waawi jaɓude, si tawi ko ɓuri ɗuuɗde kon no harmi, e ɗum ɗon ko fayda. So wonno ɓokki naayi on tigi jaɓu, e si tawi no fota, awa ɗin ɗon tati o ɓangini ɗi. Jooni si tawi woni on tigi anndaa ko woni wo fakkorde. jawdi makko ndin, o anndaa ene ko ko tagi fus o anndaa e muuɗum. Ɓen ɗum okki mo haani jaɓugol e lanndal ngal ngal. Ɗiɗaɓum ɗum musiɓɓe buy no adda e tentinii hella ka cigarette. Ɓe inna hara ɓe yeeyda e woɓɓe, hara ɓen tigi ko ɓe yeeyata ɗum, ɓen tigi no yeeyde wona cigarette. Haray ko non ñaawoore maɓɓe golludugol e ɓe yeeyooɓe ɗon cigarette. Hara ɓe? Hara ɓe yeeyay cigarette ka e nder ko ɓe yeeyata kon. Maa tigi ko ɓe yeeyata kon. Maa ɗum hay sinaa cigarette ɓe yeeyoray piiji harmuɗi e ko maa tigi ko ɓe woni yeeyde kon. Golludugol e ɓen non e ka golle. Si ɓen ɓe yoɓi on. Noone honɗum, noone honɗum e golludugol e maɓɓe? Jooni hara gollangol ɓe yaani? Gollangol ɓe. Ɓe ƴetti on tigi, ɓe gollugol, gollude. Anndi golludugol e gollangol ka bee ko feere. Naam, ko golludugol ko yaa ittu mi itta gollen. Ma jonnaami mi gollana en sennde. Amma ɗo haray, no wi'irɗaa ɗo ni lasili julɗo on, lasili on. Lasili on, si neɗɗo woni julɗo, lasili on ko wonde jawdi makko ndin no dagi. Ƴetten wonde haray ko feewuɗo, ko hulayɗo Allah, ko faggitotooɗo ko dagi. Ko ɗum ɗo woni lasili on. Ɗum ɗo Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, kamɓe ko ni ɓe yaari. Wonde kala julɗo mo yiiɗaa, ƴettu mo ko o holniiɗo. Si ko goɗɗum o okkor ma, jaɓu. Ko dagi, ko no dagori o faggitorta. Ko ɗum ɗo woni lasili on. Haa anndoyaa non contraire muuɗum. Ko ɗum waɗi mo a anndaa ko honno woni e faggorde jawdi muuɗum. A anndaa fes pirin poncon. Goɗɗo kadi ɓanginanaali ma hay fus e muuɗum. So okkorii ma, aɗa waawi jaɓude. Si tawii non sikki sakka ari, ɗon aɗa foti waɗde waqfu taw dartoɗaa haa ɓeydaa tefude moƴƴi. Si tawii jooni, ka ɗon woni ngal lanndal aranal ngal wonaa? Maanaa mum, khulaasa mum on, mo a anndaa no woni e ɗaɓɓirde jawdi, si okkorii ma, ɗa waawi jaɓude. So yeeyii ma, ɗa waawi soodude. Si o yii goɗɗum e juuɗe ma, o faalaama soodude, ɗa waawi mo yeeyude. No woni lasili o. Ɓe tawata no yeeyude piiji dagiiɗi, kono ɓe wattori toon kadi piiji ɗi dagaaki. Ara mo wi'en cigarette. Buy e nokkeeli goo, wano ko supérette o, no ka supermarché ji, ka station ji ma nokkeeli goo, haray cigarette, woɓɓe haray no watta ɗo cigarette. Woɓɓe goo hay beere hara no toon, kono woɓɓe buy haray beere alaa, yiyataa beere. Kono haray ko heewi ko cigarette on haray no nder toon. Ɗon ko jarrabe moolanaaɗo, no figal no fanɗi, kono non ɓuri fanɗude. Si eɓɓaama e jawdi ko woni nder toon, ko marchandise ko woni nder toon, kon taway yonataa fayda hay 2%. Si tawi on tigi ƴettaama golle sifa wano ɗon, si tawi na on tigi yeeyata cigarette on, kono woɓɓe no toon yeeyooɓe cigarette ɓen, ma ɓe ƴetti on tigi, on tigi pompe, kañum yaasi. Jooni noon kamɓe ɓe mooɓay ko yalti ka supérette kon, ko yalti ka ɗuma fof ɓe mooɓay ɗum, ko ɗum ɗon ɓe ƴetta ɓe yoɓa gollooɓe ɓen. Ɗum ɗon no sella ka on tigi, ka o golla ɗon, o anniyo kanko ko woni heen jawdi ko addi hara piiji ko jilli kon no nder ton, ɗum ɗon no dagi. Ko waɗi ɗum ko, yani, ammat bihil balwa, wiyete kon ammat bihi al balwa, woni darura. Ko ani ko musiba, ko woni musiba huuɓutuɗo. An wi'aaka kadi ya a tefu kala arɗo no soodude e juuɗe ma, ko ɓeyna mo hene, sifanin ko honno heɓirɗaa ɗi mbuuɗi ma. Allah ndaaka ɗum. Ma mo yahata sooda e juuɗe mum huunde daginde wo, be landoɗaa mo mbuuɗi ma ɗin fof ko honno wonɗaa ɗi heɓirde, ɗum Allah ndaaka. Aray ko ƴettete kon, ko zahir kon, ko wiɗen kon, ko galiba kon, ko ɓuri heewude kon. Ɓe wi, al hukmu lil galibi, wa nadiru la hukma lahu. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɗum ɗon ƴettetee, ɓuri fanɗude kon, ko jokkutu ɗum. Wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum. Yaafo ɗon mi arta e fii gonga wonɗo ka darsu ka. Ko maako ɗon ɗo fii ñaamigol ngol nano. Min feƴƴini ñande yewtere ɗo, karamoko ɗon no ɓe ɓanginde fii neediiji ñaamugol. Ɓe ari e nde toɓɓere ɗo, woɓɓe ari ka commentaire nde o windi, o inni fa jooni ko ñaamirta nano ko seytaane. E nder commentaire on o ɓangini noon, a min ko mi seytaane, fii honɗum min ko nano mi ñaamirta. O addi ella on non o inni ko honɗum no waɗi hay mo ñaamirde nano, e kanko ko noon o jibinira. Ko ka commentaire jooni noon, minen lanndal ngal wona ɗo jooni taw woɓɓe. Ko noon o jibinira, yani o mara ñaamo. Ko noon ɗum o waddiri. Jooni noon tawooɓe ɓe no woodi hara ñaamo maɓɓe ngo ɓe waata ngo gollitirde. Hatta labudda ko nano ngon ɗum ɓe waata gollitirde. Ko ɗum wonta ñaawoore ɓen ɗon ɗum jooni, ka haray kamɓe ɓe mara feere fii ñaamo ngon, ko nano ngon ɗum ɓe waata, so ko ñaamugol gollitirgol fii. Ha jooni gono. A anndi jooni, e neɗɗo on ɗon wi'ɗo, kanko ara ko seytaane, ɓay ko noon o jibinira, ko wonɗo e sabotude. Mo saboti diina, noon aray ko hoore makko o saboti. Wonaa karamokooɓe ɓen. Sabu na mo bee ka, nde karamokooɓe ɓen no ñaawoye, haray no kanko o tawaaka ɗon. Nde mo ñaawoye, karamokooɓe ɓen tawaaka ɗon. Hinaa ɗum goɗɗo wiyata, "Min ko mi seytaane." Awa bete, awa o wi'a, "Min miɗo waɗde awa ko seytaane watta kon." Yo si tawi on tigi jibinaama, tawi ko junngo wooto o mari, nano ngon tun, oɗo Allah ɗalataa mo junngo ñaamo. O wi'a mo kadi ko yo gollitir junngo ñaamo. Hay enen ɓiɓɓe Aadama, gasayɓe feetude ɓen, en watta ɗo naafiri non Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawi junngo ñaamo ngon no mari ella, hingo ɓuuti, maa hingo paralyse, ngo waawataa gollude fes. Oɗo kadi, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, Allah fa on kisnaaki mari feere. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on huunde, waɗee ber ko marɗon feere kon. Hein? Allah wi, "Fattaqullaha mastata'tum." Hulee Allah fodde taaga. No woodi woɓɓe goo ñamñamooɓe e nannanooɓe. Ñamñamo, tawa ko ɓe winndirta ko junngo ñaamo, piiji ɗin fof ko ñaamo ngo ɓuri doole. Wano min ni min. Min, ben an en ko nannanooɓe, ben an en si ko soppugol, si ko kala ko ɓe gollata kon, ko junngo nano ngon. Kono menen ɓiɓɓen fof ko artunooɓe ko gooto mo, on ɗon wuraano. Ɓay ko miñira an non e Sharif, Sharif Abdul Majid. Ɓee ɗoo, ko yo ɓe ka ñaamugol, ɓe newnanaa ka ñaamirgol junngo nano. Ko yo ɓe ekkito ñaamirgol junngo ñaamo ngon. Piiji ɗin ko ekkitetee ɗum. E o ordinateur ɗo fewndo ko ado duuɓi 15, duuɓi 20. Est-ce que harɗa waawi manipuler o ordinateur? A waawataano ka. A ekkiti. Wallahi, si ɓe ekkitike beru ñaamugol ngol, soit ko ñaamirgol junngo ngol direct, maa ko ñaamirgol ko yeru, wallahi, ɓe ekkitata ko ɗum hitaande, ɓe ronka waawde. Si ɓe innaama jooni, si ɓe ekkitike ɗum, ɓe waawi tun, ɓe heɓay 100 000 dollars. Sikkuɗaa ɓe ekkitata ko ɓe waawa? Ɓe waaway. Ɗum naafi ɓen ɗon, a wolere ɓen ɗon, ɓe tewoto pas. O tawi karamokooɓe non. Karamokooɓe ɓen kamɓe ko ɓe waawi ko ɓanngingol ñaawoore nden. Ko lutti kon ko e junngo Allah woni. Karamokooɓe ɓe mara ko ɓe foccira goɗɗo, ɓe mara, hay ɓe ñaaɗanta on tigi. Ko men jeejima fii Allah. Ndaaru ko tawata ko ɗum ɗo moƴƴan ma. Laaɗo may ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Ndaare o mo Nelaaɗo wi'unoo ñaamir junngo ñaamo, o inni mi mara feere. Laaɗo maaki awa heɓata feere. Wi lam, timmoode hadis on, lam yarfa yadahu. O waawa, hannde kadi junngo ngo, ngo paralyse fes, tawi ngo waawataa gollude hannde kadi. O lundi Nelaaɗo, Allah holli mo ɗon direct. Haray ko en jeejo ɓe, yo ɓe ekkito ɓe haa ɓe waawa. Taw on tigi wi kañum woni seytaane. Ɗum ko an woni seytaane, haray ko problème wonnaaɗo. Mi torki Allah no hawrde nge sawaba. Alassane, mi annda. Ɗan mutike. Allo? Nam, siɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko ɗo wonɗen e daraade hannde. Haray no darto on kadi no ɓangi ni naane, haray darto no dari e ɗe balɗe ɗen, inchallah tabaraka wa taala, haa ɗum sento. Haray si ɓe sentike en fuɗɗitoyta mo, si tawi woni ko ɗum Allah on moyi. Haray en darto ɗo hannde, men inna assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.